jam gena waali fini wiyete men ñande mawbare 19 duujal ujun 226 ina hawri e 2 taske ujunere temedde nayi capannayi jeeɗiɗi fergo konnguli daɓi hade ko juɗa ɓendude fuɗɗode hade goɗɗum arde heewi wiyeede noon ko tawi wonko puɗɗinoɗa kono timmani aɗa ɗamini goɗɗum kaala ngol konngol firti ko ɗum koko fuɗɗa tan goɗɗum ma ar ma dañ ko rewi heen Duɗal Pulaar Murtude Diop yo jam ñallu ñallene nder